Yalla kala berapa jam ya Rabbi. Defal ko setami. Amin ya Rabbi. Hala beni cellam. Amin na ba ngari minna ito inshallah. Jarawa bui bismillah jode. Ana gayi. Ha? Kanan tadi. Welcome. Mashallah, yalla ko jig. Yalla kala berapa jam. Amin. Amin ya Rabbi. Fay ñaan yalla ko yalla non. Amin. Fal bolem julit. Amin. Yalla ñu wet ak wérne. Amin yo tar yalla ñu Jamu waji ɗi fof mi noddi musidal ngam fof mi noddi kaabilam fof mi noddi yimɓe ɓe fof Allah ɓeyde cellal ala arsike yajuɗo daguiɗo oɗo barke juriyaji ɗin dewnam e lawol siratal mustaqima barkina dewle ɗen ɓe heɓani dewle ɗen Allah newnan ɓe kono ɓe dewle barke salatul fatiha barke makka e madina ɓeɗo jaɓɓe nder leydi men e leydi e julde ɗen ara mi wellude welkomo on jarama boyi on jarama Allah tawmo noon kadi ko yahoɓe ɗon Alimanya. di situ begini kok. Kau sen ogul halai. Kalau dia jam, orang parkir dia murah ni. Hanya mana pada dia murah mana kan. Ni orang so yang kau haji insyaAllah. Ni orang kalau jujur. Kau tadi di kamar bakal. Apa tak? Kamu dia lagi bakal. Nice. Naruto. Aywa. Hey, Kai. Welcome, ha? Bukan acu. Aywa. Kau len boy. Tadi kena cari. Kau bukan ya? Jangan begini kaju. Aywa. Jangan kau jangan. Ada baby bunda SB. Macam jama. Ha? Ayo. That's it. Yes, Aliu ni, ha? Itu adik kamu mau ya, ha? Dia good man, ha? Kalau kau mau beli mau ya, ha? Boleh mau ya, ayahnya arsik ya, ha? Jarang Inshallah mera min arti maka Bidua ni ke mumpo alawat barke sudah be we na ngure on onon kadi Allah na on haji inshallah jadi Allah na mo ga siko ko ha jarang Jatuh dia aku mau dalam yang kau Miliwan ni kan ngomong ala orang berjemu, Okaran lau dia ngol lele porlis tahu aris ke mon notom, Gom notom ngala rena bebe dan bebe di dia arom, Harai bebe kan awal dua lau, Nunggu mana? Yellen. Jaga juri jaga mau, Yarama. Alawan barkemu, wada barke ko jiidi ɗon ko ɓeyde arsike mum yeñña Allah okkara arsike yajuɗo daguiɗo okkara kala julɗo waɗanamo jaam titano on laawi ɓurɗi moƴƴude okkara on rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan qina azabannar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka bihil masih mi ɗuwani ko fof Allah waɗi barke mum waɗa barke ɓe julɓe fof haray
ko weltare e weltare tan acciɗay ha moye junawa o si ɗum tawi ɓeyɗe cellal e balɗe mi weltanike ɓe fota darde nde ɓe darni nder leydi ndi e wallitogol julɓe ɓen Allah ɓe heɓoɓe ɓe naɓi hajju inchallahu ɓe naɓa yimɓe boyiɓe ballal ko ɓe woni wadde ɗo Allah nawra compagnie maɓɓe yeeso mbiɗa yetta Ahmad Sabali e boss makko Ousmane Faddoula Adama en wonɓe ka office maɓɓe daariɓe fof hay miɗo hirroɓe miɗo yetta mawɓe am fof barke Allah e barkeji maɓɓe Allah wawanilan naɓude toon gonga ɓe wona doole wona kalisi ko noddamo mi yeehi kadi Allah o hokkiri men feere waɗangol umra mawɓe amen feƴƴimɓe miɗen tori Allah duwaji ɗin tawoyɓe kaɓe woni toon newana men yahangol ɓe hajjuy kadi ɓe wonɓe ɗo ɓe nen amin kadi min yaha min naɓaɓe min naɓi to inchallah miraɓe ɓe fof Allah naɓaɓe Allah naɓa musidal ngal fof e kabilam fof e julɓe ɓe fof hara miɗo yetta fof hara miɗo welti jam wonɗo e leydi min Allah ɓeydu ɗum Fulɓe TV noon onon kadi on duwanama Allah waɗu barke télé on Fatoumata Tamba Diang Adjaratou kan kadi miɗo weltanima ko nena moƴƴo kan kadi mo wakkili o yoɓinilan kalis buy kadi o killan duwaw mi duwani koyemo kanko kadi Allah kanko andi ko faala Allah waɗanmo ko ɓuuri moƴƴude hara miɗo yettamo kan kadi mi yejjitani kadi Mody an Aminata Diallo Mrs Cissé borom marimo gorko mo annduɗa mo tambiti men gorko wuri wurahi mo tambiti men tan Allah yoɓmo ko ɓuuri moƴƴude joddi musidal Mody an ngal fof mi yetti mi salmini mi du'anike hare ɓe jarama miɗa yetta kala yoɓinɗolan duwaw komi yahata toriɗolan duwaɓe fof mi duwanike ɓe mi waɗi tawafuji buy mi waɗi safa mara buy ɗum fof ko duwanogol hoore an duwanogol ɓeygur an e musidal an e julɓe ɓen fof kala toriɗolan duwa fof mi toranike toon Allah jaɓu duwaji ɗin fof tawa kadi en innayi hamdoulillahi Allah ɓeyda jaam tawa min ruttoto minen e ɓeygureji amen naɓa ɓe yahani ɓen kadi hara miɗo weltani on fof illallah Muhammadiyya